أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala ka wawɗon men ndaarde e aduna Allah on fow, haray en fotti ɗo ka alluwal meɗen suumaye ɗo, inchallahu, ka duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa ɗo e nder Bruxelles, inchallah. Haray ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, wano yewtirnoɗen non, haray inchallahu hannde ko yewteten ko yowondiri kon e fii zakka on. Haray ko adii ko mi torike Allah subhanahu wa taala, marɓe ɓen yo Allah waɗ barke e jawle maɓɓe ɗen, ɓe jogaaki ɓen kadi yo Allah on okkor ɓe kadi ya rabbal alamin. Yo Allah waɗu en hara ko en okkooɓe ya rabbal alamin. Fii yo no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo al yadul ulya khairu min al yadi sufla. Wo junngo wonngo dow ngon ko ngon ɓuri e moƴƴude, ko ngon ɓura yiɗeede ka Allah e di junngo wonngo ley ngol. Ɗum non holla haray ɓeeɗa kadi ɓe moƴƴa ka Allah waɗu ma ɗon haray inchallah ko wonti jaɓu haray weltora ɗum ɗon bi iznillah. Haray inchallahu o zakka ko wi'ete zakka jawdi kon. Wo ɗum ko tugalal jeyangal e tugaale lislaamu ɗen jowi. Ɗon anndi lislaam no mahi e hoore tugaale jowi. Tugalal aranal ngal ko seedagol wala alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewaare si wonaa Allah, seedo Muhammad ko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ngal ɗo woni aranal ngal. Tugalal ɗiɗaɓal ngal ko juulugol ngol, tammal ngal ko zakka on. Tugalal nayaɓal ngal ko hoorugol ngol, jowaɓal ngal ko hajjoygol wonande kala on marɗo feere. Jooni non haray zakka on ɗo ko tugalal jeyangal e tugaale lislaamu ɗen jowi. Ɗum aayeeji hino ari ka Qur'an, hadiiseeji kadi no ari ko holli ɗum. Ko farilla jeya ɗum e farillaaji ɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki wo lislaamu on mahike e dow piiji jowi. No tawa e majji ɗon haray ittugol zakka on. Haray kadi ka nder Alqur'an hino ton ɓuri aayeeje 80 e ko fawi ka Allah ɓannindirta aqimu salata wa atu zakata. Ñiiɓe e julde, itton zakka. Ɗee ɗo haray wonaa ɗe seedayɗe. Jooni non o zakka ko honɗum ittante? Ko ne Allah subhanahu wa taala o daali ka deftere makko wo khuz min amwalihim, ƴettu e jawle maɓɓe ɗen sadaqatan, sadaka. Ko ɗum woni zakka on. Wo tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Laɓɓinira ɗum ɗon ɓalli maɓɓe ɗin, laɓɓinira ɗum ɗon kadi jawle maɓɓe luttuɗe ɗen fii yo Allah waɗu barke e majje. Neɗɗo si o ittay zakka, Allah waɗay barke e jawdi ndin. Sa ittay zakka, Allah hiwante jawdi ma ndin. Sa ittay zakka, haray a laɓɓini ɓandu ma ndun. Neɗɗo so itti zakka, Allah reenay mo, reena ɓeynguure makko, reena jawle makko, reena biyenji makko ɗin foppo kadi. Jooni non, ɗum ɗo ko ya ittu e ko Jalla subhanahu wa taala on jonnu ma kon. Ɗum de kadi o landaaki ma buy, haray ko 2,5% ittata e nder jawdi ma ndi. En yi'u e ga jooni sartiiji ɗin kadi ko hunde tuma sellata si a ittu zakka. Jonna misal, par exemple, 1000 euros be 1000 euros ko 25 euros woni ko ittata ɗon. 1000 euros be 25 euros ittata. Ɗin ɗon woni zakka, ɗin ɗon ko ɗi obligatoire. Haray zakka on e sadaka on hino serti. Sadaka ko so tawi ɗa faala itta waɗana hoore ma ko tawoya janngo. Amma zakka on ko yiɗuɗa a yiɗa, sa ittaari ka aduna ga a ittoyay laakara. Ton non no ittiroyte hannde kadi en yi'ay ɗum ha jooni inchallah. Jooni non rentingol moƴƴa moƴƴa, musiɓɓe meɗen ɓe Allah yanñani feere ɓen yo ɓe ittu zakka. Allah inni ka deftere makko wo la tahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Wata sikku dey Allah ko welsindiiɗo e ɓen jogiiɓe jawle buy hara alaa ittude zakka. Wo Allah ƴettoyay ɗen jawle ɗon, o wattoya ɗe feeruuje. Ko ɗen woni ɓe paasiroyte, honno ɓe kolmbiroyay kadi ka nder yiite jahannama kadi. Aya goo o inni e Suratu Tawba, wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum. Haza ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Ɗe jawle ɗo ɗe ƴette watte kolombooje yiite jahannama. Ɗe ɗo jawle ɗe ƴette ɗe watte feeruuje yiite jahannama. Ko ɗum paasirte yeeso on tigi ngon, paasire ɓabbe on tigi ɗon, ko ɗum ɗo woni ko lettiroyte ka nder yiite jahannama, sabu ko Allah jonnunoo mo jawdi kon, o salii ittugol e ndin jawdi makko ɗon, jonna miskinɓe Allah ɓen. Sabu na o mo Allah jonnaari ɗa kadi ko haɗi o jonnama, parce que o waɗi geɓal makko ngal e jawdi marɗo on. An marɗo on jawdi ndi jogiɗaa ndi, naa ndi fow jeyɗaa. Ndiya ton ko an jeyndi, zakkaaji ɗin ɗin ɗon hinaa a jeyɗi. No woodi geɓal goo kan ton, masalan, goɗɗo so heɓii jawdi haa, so o wasiyoto, ko tataɓal e jawdi ndin. Ko ɗum woni un tiers e bien makko on, e jawdi ko o jogii kon, o wasiyoto. Masalan, yo, si a jogii 30 millions de francs Guinée, si a hewtii ka maaya, si ɗa faalaa okkitirde, ko 10 millions marɗaa droit okkitirgol. Amma ɗiya luttuɗi a accay ɗon fii rondoyɓe ɓen. Parce que aɗa jogii ɓeyngu, hiɗa jogii ɓiɓɓe, aɗa jogii kadi neene, aɗa jogii baaba, aɗa jogii musiɓɓe. Ɗin non a waawataa okkitirde ɗi fow si haray si maaya. Ko ɗum holli jawdi ko jogiɗaa kon, goɗɗin ton haray ɗa mari plein droit waɗugol ndi ko faalɗaa wo. Wondi gon ton ko be yaltinaandi obligatoire yiɗɗaa a yana, yiɗɗaa a yiɗa, sinaa ɗum wonanoy le lette yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo kala on mo Allahu on okki jawdi, kala on mo jonni jawdi, o salii ittugol zakka mayri, Allah ƴettoyay ndin jawdi ɗon, o wattani bolli moolanaangi e bolle ka nder qabru on tigi. Haray ndin boddi ɗon non, haray hiɗi jogii ko wiyetee kon tooke. Tooke mayri on haray hino hulɓini, ko ndin boddi ɗon soppata mo ka nder qabru makko haa tuma nde darngal ngal darii. Boddi ndin ko honɗum innay ma? O inna ko min woni ngalu ma ngun, ko min woni erooji ma ɗin, ko min woni dolarji ma ɗin, ko min woni kaŋŋe ma on, ko min woni kaalisiiji ma ɗin, ko min woni otooje ma ɗin, ko min woni cuuɗi ma ɗin. Ɗum ɗo fof a heɓuno maruɗaa salɗaa ittugol zakka. Jooni non hara hiɗa naadaa e nder ngayka, ngii bolli ɗo non, hakkee ko tooke mayri on ɗuuɗi, hara hoore nden fof hara hino laaɓi. Ndii mboddi ɗo ko ɗo ndi soppa e ma bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofaango e antiraango, ko nii lettirteɗaa ka nder qabru ma, haa ñande to wata darngal ngal darii. E inna fii honno, ko min wonnoo ngalu maa ngun, haray ko min salinoɗaa ittude zakka, hannde non Allah ƴettii jawdi ndin fof wattii mboddi, haray ko ɗum ɗo woni ko lettirteɗaa ka nder qabru ma, ko adii darngal ngal daraade, ko adii kadi a naatoyde yiite jahannama. Sabu honɗum? E nder 1000 euro, 1000 dollar, ya ittu ɗon 25 euro jonna, a salike ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo wonoyta battane ma ɗen ka nder qabru ma e battane ma ɗen yawmal qiyama. Yo Allah on dandu en. Haray buy non no itta zakka muɗum on haray ka suumaye ɗo. Haray ɓe ittaari ɓen ko ɓe hittin ɓe itta heña. Innaaka non ka ka suumaye tun ittetee dey. Haray sartiiji fii ittugol waɗɗagol zakka, go'o go'o on taw ko il faut hara ko a dimo. Jiyaaɗo, zakka waɗɗaaki mo, ɓay kanko tigi ko o jeyaaɗo. Ɗiɗaɓun ɗum ko honɗum? Ko al Islam, zakka kadi ko waɗɗii kadi ko aaden julɗo. Jakka waɗɗaaki mo wonaa julɗo. Tati on an nisaabu, ko timmingol kadi montan on. Montan on ko il faut hara mo jogiɗaa on o waaway soodude valeur de 85 ma 80 grammes kaŋŋe. Si tawi mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗi waaway soodugol ɗum ɗon, haray hannde kadi hiɗa ɗin ɗon ɗi duwaama ittaneede zakka haa nawri dow ton. Fewndo ɗo non ko telen wano a 2800, en tout cas plus ou moins 2800 euros haa 3000. Sa jogike ɗiɗo almilkiya, hara kadi ko an jeyɗi kadi. A jogotaako mbuuɗi goɗɗo, maaɗa ñawli, ko wonɗa gollitirde fof, ko fof ko ñamaale. Ɗin ɗon han amara ko itta zakka, ko a jonneteeɗo zakka. Sakkitoode ɗum sarti nayaɓo on ko honɗum ma sarti jowaɓo on ko alhulul, ko bee ɗi golliraaɗi hitaande ma wallinaaɗi hitaande. Si goɗɗo ƴettii ɗo jooni 10 000 euros ma 10 000 dollars o wallinii ɗi ma hara aɗa gollitirde ɗi, haa hitaande timmi e hoore majji a ittanay ɗi zakka. Hay si tawi ɗi waali noon ɗi alaa gollude. Si ɗa halfini ɗi goɗɗo kadi hiɗa anndi nde lanndiɗaa o a hettay, ɗin ɗon kadi a ittanay ɗi zakka. Si tawi noon hara hiɗa ñawli goɗɗo, mo ñawluɗaa on non, hara ko aaden sattiraaɗo seeɗa. Sa jonno mo 10 000, a waawataa hettude ɗi nde wootere. Ma hay sa hettoya ko bee jonnaa mo délai. Ɗin ɗon ko tuma hettuɗaa ɗi wo, ittanaa ɗi nde wootere. Ko ɗum ɗo ɓuri jiccugol e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe goo ɓe inni sa ñawlii goɗɗo, tawi hara ñande lanndiɗaa mo wo mbuuɗi ɗin hiɗi waɗi prêt, na inugol alhaali rewriiɗo, ma hara musidal ngal fof mooɓondiray, si tawi hiɗi hetto, Allahumma salli ala Muhammadin, ɗi hettira e hoore karahan, ñande bee aran kun ɗo. Si tawi ko sifa on a haali ɗon, accu haa ñande hettuɗaa ɗi ittanaa ɗi nde wootere. Si tawi no ñande lannduɗaa woyne, si ko bimbi, si ko kiikiiɗe, haray ɗa waawi ɗi arande, ɗin ɗon a calculay ɗe mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin, ittanaa ɗi fof ɗi zakka, fii honno ɗon no wayi wa si tawi haray ko juuɗe ma haray ɗi woni. Mi fillito sartiiji waɗɗinayɗi ɗin zakka, goo on alhurriya, ko ɗum woni liberté on, il faut hara on tigi no jogii ndimu mun ngun. Ɗiɗi on ko l'islam on, il faut hara ko a julɗo. Tati on ko annisaabu, ko timmugol haray montan on kadi ko haana ittaneede kon haray zakka. Nayi on ko honɗum? Almilkiya, ko jeyugol ngol, hara ko jeyɗaa, naa ko goɗɗo jeyi. Jowaɓun ɗum e sakkitoron kon ko bee haray hitaande wootere feƴƴa e hoore majje. Bi ma'ana hiɗa mari ɗi, maa ɗa gollitirde si hitaande nden timmi, haray on sey ɗon ittanaa ɗi zakka haray nde wootere. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi musiɓɓe meɗen marɓe, ɓe welsindoo fii zakka on, ɓe saloo ittugol. Ɓeeɗo ñande ɓe andi zakka no wo haray ɓe ittay duuɓi ɗi ɓe ittanano ɗin fop. Si goɗɗo kadi o maayi hara o ittaali zakka, hara ko wownoɗo ittude, o maaya non ado hewtugol ka o ittata ɗon, ɗon haray hande kay ronoɓe mo ɓen ɓe ittay zakka jawdi ndin haa ɓe gayna, si tawi non on sey hande ɓe serta ko ɓe senda non ko lutti kon hande kadi. Fi on nun on zakka ɗon non ko miskinɓe Allah ɓen woni ko jeyi. Jon non haray Nela alayhi salam maaki wo kala jawdi ɗuuɗundi, ndi ittanaki zakka, ndin ɗon ko perdayndi. Fi on si ndi jillondiri e zakka on, zakka on yaltaari, miskinɓe ɓen hettaari haqqe muɗum e muɗum, hara ndi ɗo Allah watta barke e mayri, ko en wattan hakkil. Jon non jonneteɓe zakka ɓen ko ɓe jeetato. Ko Allah kadi woni ko sendi, wona hay Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓe jeetato hiɓe suratu Tawba. Allah fuɗɗori hono o inni, "Innama sadaqatu." On sadaqatu ton ko zakatu on no. Ko lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Allah o saki o inni ko faridatan min Allah. Ɗum ɗo ko farilla immorɗo ko Allah. Ko miskinɓe ɓen, tampuɓe ɓen, ƴantayɓe ɓen, ñawliɓe ɓen, sokayɓe ɓen, waɗugol fi sabilillahi e ɓiɓɓe laawi, ko ɓeeɗo haana jonnede zakka. Goɗɗo non jonnata zakka aaden mo o fawti. Si tawi ko an fawti mo hirande makko e soƴƴare makko e ittirɗum koƴe makko e ñawndagal makko e koltu makko e losuman makko e ñawndagal makko, oɗo a duwaka mo jonnugol zakka. Sina ɗum hara iwka hunduko yani ka jiifa. Goɗɗo kadi ta goɗɗo lando so jonna e nen makko e baben makko zakka. An kadi ndi jawdi, o zakka ko ittete ko jawli tuunundi ni, fi honno ko tuundi ko laɓɓinta ma an jom mayri e ko laɓɓinta jawdi ma ndi. Ta ƴettu hara ko ɗum handindinta e mawɓe ma ɓen. Mawɓe ma ɓen no jogii valeur, ɓe jogii teddungal, hara na ko innugol mi jonna e ɓe zakka. Sa okkoray goɗɗo, haray okkor mo tentini wano wa ɓen ɗon, an wo jawdi ma wo fof ko yumma ma e baaba en ma woni ko jeyi. Ɓen ɗon na jonneteɓe zakka non. Ko hoore on tigi tigi ƴettata jonna ɓe, fi yo Allah waɗu barki e ma. Déjà Allah waɗi barki e ma, so tawi joni yehi ha a hewti a ittowo zakka, haray hande kay ko ɗum holli buy, haray hino woodi. Zakka on non si a itti, hiɗa wawi jonnude yimɓe buy. Sa itti kay, hiɗa faala aɗa wawi jonnude aaden gooto pet ko ittuɗa kon fof montan on. Karamakoɓe goo ɓe inni, si tawi hiɗa andi sa jonni aaden gooto, o njuloray ɗi, hara hitande arore, kanko kadi o iwi e jonneteɓe zakka ɓe, hara kanko kadi o wonta e jonnowo zakka, ɓe inni oɗo haray jonnumo kanko tun. Ɓeeɗa ɓe inni, si tawi hara joni weelaaɓe ɓen, e nawnuɓe ɓen, e tampuɓe ɓen, haray hino ɗuuɗi, oɗo no faala ko ñaama, oɗo no faala ko ñawndora, oɗo no faala ko yoɓa luwaye, ɓeeɗo haray ko ya sendu zakkaji ɗin mo be wawa huntugol haaju hum muɗum. Haray ko ɗum ɗo zakka on no ittire ni. Haray kadi ko ɓuri jiccude kon kadi e konnguɗi karamoko ɓen, zakka on kaka jawdi ndin ndi ɗaɓɓa ɗon ko ɓen miskiniɓe ɗon ɓuri handude e hendagol jawdi ndin. Masalan, enen wonɓe Europe, min wonɗo Belgique ɗo, si mi itti ɗo zakka ko ɓe miskiniɓe ɗo mi duwa jonnugol. Haray karamokoɓe goo buy ɓe jaɓa eggingol zakka on naɓa e leydi goo. Woɓɓe ɗon ɓe ini so tawi no haton jini ha feƴƴiti, sifa fewndo ɗo ka nawnaji ari e nokkeli goo e leyɗe goo coronavirus. Hara woɓɓen ton hino nawni ala hay hunde ko ñawnora, no weela, no mayde heege. Hara nécessity, haray ɓeeɗo hiɓe jaɓi yo sende seeɗa acce leydi ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon, ndeya feccere ƴette naɓe leydi ka ɓen tampuɓe woni ton. Fi honɗum ko ɓe inni wo ko jawdi ƴettetendi e juuɗe marɓe maɓɓe ɓen jonnite tampuɓe maɓɓe ɓen. Joni noon haray tampuɓe ɓen kaka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon, ko ɓen ɗon kadi ɓuri handugol e hendagol ndin jawdi ɗon. Haray buy landoto kadi so tawi zakka kadi hino naɓe haray ka juulirde. No naɓe, haray ka alayni wa fi sabilillahi on fof no naatori ɗon. Darnugol lekkol, mahugol juulirde, financugol fiyo paykun janngu, waɗugol koloyru, waɗugol ponji, waɗugol laawi, ɗuyɗo fof piiji, si tawi yehi haa weelaaɓe ɓen ɗuytike, tampuɓe ɓen ɗuytike, haray hino sella ka ɗiɗo fof waɗe fii muɗum. No yaha nokkeeli goo yi on tawa nokku on fof hara ɓe maraaka ɓe juula. Ɓen ɗo woni hannde kay nécessity yo ɓe mooɓindir hay siko jawle zakka maɓɓe ɗen, ɓe waɗa ɗon hay siko togo hun ka ɓe wawata fottugol ɓe juula. Si tawi kadi masalan wano ka meɗen Lagine, si tawi paykun heɓi bourse, himo faala yaade janngoygol, kono mawɓe makko ɓe mara feere, o mara ko finance mo hannde kadi, ɗe waawi ƴettugol jawle ɗen hannde kadi, jonnen oɗo, soodanen mo biye, finance mo fii yo yaho o janngoya. Ɗum ɗo kay haray hino sella kadi. Si tawi kadi alaa ka mooɓondire jannge few, alaa ka mooɓondire jannge, fii yen heɓu duɗal ka waawen mooɓindirde fayɓe ɓen ɓe jannga, ɗon kadi haray hino sella ka waɗen ɗon zakkaaji ɗin. Si tawi kadi alaa ka juulen kadi, ɗe waawi waɗde fii juulirde. Si tawi kadi alaa nokku ka waawetee ñawndeede labtaane, ɗon kadi hara ɗen anndi si en ittii zakkaaji ɗin en mooɓindiri en waawa heɓude en hôpital, ɗon kadi hino waawee ƴetteede naɓee ɗon kadi haray fii yo jamaa on heɓu suudu ñawndordu ka ɓe waawata ñawndaade si tawi hara ɓe ñawii. Ɗiɗo fof haray hino sella. Allah non ko honɗum woni ko fuɗɗoraynto? Ko innama sa ko lil fuqaraa, ko waasuɓe ɓen tawata si ittii kooƴe maraa ko soƴƴira, maraa hitaande, maraa hiraande. Fii honɗum? En juulii wo, en janngoyii wo, si tawi hara on tigi taw hino no haari taw. Ko ɗum si Allah fuɗɗori tampuɓe ɓen taho, o sakkitoroyi non ɗii piiji ɗi mi yewti ɗo haray hannde kadi. Haray ko mi lerɗina jamaa on fop, mo bee yo calcul jawdi mun ndin yaltina ndi fewndo ɗo. Si goɗɗo kadi jawdi ndin ko ittantee ndi hitaande ɓe, si yehi haa lebbi 10 feƴƴi, ta ƴettu waɗa projet ji ɗon hannde kadi no ñaamira jawdi ndin, haray fii wata ittan zakka mayri. Haray ɗum ɗon kadi ko hollugol Allah ƴoyre, Allah non o hollataake ƴoyre. Sa wattanaade hakkil ko ɗum perdinta jawle ɗen hannde kadi. Si yehi haa lutti lewru lebbi 2, hay sa ittay ɗon goɗɗum calcul zakka ɗin ɗon haa gayna, si nannga soodoygol leyɗe maa darnoygol cuuɗi, kono ittu hannde kadi zakka on jonna miskinɓe Allah ɓen, wata en hollu Allah ƴoyre. Ko hikki ɗon kadi jawdi zakka ndin na jokkirndi enɗan kadi. Si goɗɗo inni jooni okkan 50 euros jooni, inna jooni mi okkete, acca haa fewndo yo jooni profitira ɗon. Na non, enɗan ɗan ko feere, zakka on ko feere. Ɗum ɗa o tori ma ƴettu e jawdi ma laaɓundi ndin, haray jonna mo ɗum ɗon laaɓa poy. Haray jonnugol zakka on kadi hiɗa waawa yeetaade on tigi ko zakka on, si tawi hara si yeetaa ɗon jooni o inñinta, hara o mawnintinaaki. Si tawi ɗon anndi ɗum ɗo waɗa jonnu mo fanka bute, Allah kan himo anndi pellet a itti zakka on. Ɗum haray problème alaa e ɗum ɗon, haray hino sellira non kadi. Haray zakka on kadi, si ɗi ittaama e ɗi piiji ɓee jonneteeɓe ɗo, ɓee ɗo haray hino sella ka ɓee ɗo haray jonne. Haray ɗum ɗo yewtayno ɗen seeɗa e ko yowondiri fii zakka on. Jooni non o zakka mo yewɗen ɗo ko zakka jawdi ndin, wonaa zakatul fitri on ni. Zakatul fitri on ɗum wiyeten ka haala meɗen muudo on. On muudo on on o hewtaari ka o ittee tawo, haray inchallahu en yewtoyay fii makko tuma ɓadii wo kadi. Haray gooto wata ittu zakatul fitri fewndo ɗo, hewtaari ka ittetee. Ɗum ittaama wara ko fanɗi o, ko fanɗi, ko balɗe 2 woni ko lutti ɗon e iidiire nden. Si wonaa ɗum haray ko jemma iidi on maa ñande iidi. En yewtoyay ɗum ɗon inchallahu si Laylatul Qadri on feƴƴi inchallahu, haray à partir de 27 on, suumayee on ko ton yewtoyten fii zakatul fitri on. Amma fewndo ɗo ko zakka jawle ɗen, eroji ɗi marɗa ɗin, dollarji ɗi marɗa ɗin, franc guinéen ko marɗa kon, marchandise ji ma ɗin, bien ji ma ɗin, calcul ɗin ɗon ittanaɗi zakka. Nde on tigi no calcula kadi marchandise on, koko soodirɗa kon calculirta, wona ko yeeyitirta kon. Fii on ɗum ɓay est-ce que a annda si marsay, a annda kadi si marsiray on prix mo waɗɗa ɗon. Haray ko soodirɗa kon ko ɗum ɗon woni ko calculirta. Jooni non montant jawdi mo jogiɗa ndin fop, si a additioni ko ndi hawri kon fop, divisa ɗum ɗon par 40. Ko yalti o, haray ko ɗum ɗon woni zakka on. Marɗo 10 000 euros waɗa 10 000 euros divisé par 40. Marɗo 50 000 waɗa 50 000 divisé par 40. Jogiiɗo 4500 waɗa 4500 divisé par 40. Jogiiɗo 3750 euros, o waɗa 3750 euros divisé par 40. Ko yalti ɗo wo ndin ɗon haray tigi ɗon ko miskinɓe Allah ɓen waɗay ko jeyi. Jooni non wano enen wonɓe ga ɓen ɗa waawi waɗde ɗi pecce tati. Sa yaltini ɗi haa gasi, ƴetta pecce ɗiɗi naɓa ka meɗen, feccere wootere acca ɗo kadi. Haray no woodi miskinɓe ɗo kadi, haray tigi tigi on hatonjinɓe. Kono hara ɓe waawata toraade. Haray ɗum kadi so tawi on tigi humpondiri jooni, haray e wonɗo e wowlde ɗo on, haray no woodi annduɓe ɓen miskinɓe kadi, hara ɓe faalaaka yaltitude, kono hara kamɓe kadi hiɓe hatonjini. No woodi wonɓe e arde jonna men, meɗen anndi kadi ko homɓe kadi woni ko jonnete. Mawɓe men ɓen ɓe maakay ko okkora ñawlan surran. Ɓen non ko satti o, ko satti ɓe yahata ɓe ina jonne lan zakka. Fii honɗum hiɓe jooɗi e Europe, haray ko kamɓe kadi woni ko habbora. Ɓen non kadi innugol jonni no faala zakka on haray no metti fii. Ko wano wa non kadi haray ka muudo kadi, ko ɓe Allah yewti fii muɗum, wo yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. Sa a yii ɓe a sikkay ko patron ɓe, fii honɗum hara ɓe ɓorni conci laaɓuɗi, waɗi veste ɗi haala ba, kono tigi tigi on Allah inni, "La yas'aluna an-nasa ilhafa." Ɓe torotaako yimɓe ɓen ka fantingol, hiɓe suuɗiti ɗon, kono tigi tigi on haray ko hatonjinɓe, haray ɓe itti kadi si ɓe addiri ga, haray waaway hewde inchallahu bi iznillah. Haray si tawi haray ɗum ɗon feƴƴi, haray zakkaaji ɗin kadi si tawi on tigi ittiiɗi, na yo jonnu neɗɗo mo fawtiɗa on, wano yewtirɗen non haray naanen. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray ko mi anndintinta ɗon ko adii kon tawo, ko weltanagol denndaangal julɓe Allah ɓen fow. Inchallahu, ko ɓe participe kon fii appel mo lansunoɗen on, fii musiɓɓe meɗen faatiiɓe ɓen Amérique, yo Allah yaafo kamɓe faatiiɓe ɓen, enen kadi okka en battane moƴƴo. Ɗon on haray alhamdulillahi régli. Ɗiɗaɓun ɗun en lansuno kadi appel, wiɗen hiɗen jogii juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahman Laken. Haray rue du Champ de l'Église, numéro 53, 1020 Bruxelles. En torino kadi ballal, nokku on ka luwa koko yoɓete lewru be lewru. Jooni non en torino, alhamdulillahi, jawle buy heɓike, jawle bus, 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 haray heɓike, haray kono han jooni ɓay ko fii soodugol, haray han jooni hino hatonjina. Haray Europe on ɗo fop, haray tigi tigi on alaa ka leydi sina haray participe. Jooni non haray bilan on yeetagol ɗon ko jelu heɓi fewndo haa fewndo ɗo on. Min faala habbitaade taw haa inchallahu, ɓay miɗo anndi buy e mooɗon kadi ittay zakka on, haray juulirde nden hinde hatonjini e zakkaaji mooɗon ɗin. Juulirde nden kadi nde hatonjinoyay kadi e muudooji mooɗon ɗin. So a waɗii ɗon, haray a waɗii e haanaaɓe jonneede ɓen. Kala wowɗo addugol yo addir ka compte. Compte on hino e bayaana on, o mo mi waɗunoo nde ñande. Si tawii kadi on tigi jogaaki bayaana on ɗon, haray hino ɗo numéro compte on. Ko BE 69 06 89 06 28 58 78, maa ɗum 78. So a waɗii ka compte ɗo, zakkaaji ɗin waaway hewtugol fii ko juulirde nden soodire e ko yoɓire kadi consommation ji, inchallah. Haray musiɓɓe meɗen wonirɓe ɓen pays scandinave ji ɗin fow, Norvège en to, Danemark en to, ɓen ton on fop, haray kala faalaaɗo waɗugol, ɓay haray hino woɗɗondira seeɗa, haray hiɗen inna ɓe yo ɓe noddu e o numéro ɗo, 0047 95 79 24 88. Mi fillitoo mo. Ko 0047 95 79 24 88. Haray mawɓe meɗen hino ton, maaketeeɓe Ceerno Umar, haray Jakite. Haray ɓeeɗo kala humpondirɗo e ɓeeɗo, so hendinii ɓe, inchallahu, jawle ɗen ɗe aray haa ɗe hewta ga bi iznillahi taala. Haray en torondiri yandi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wa fi yatanafasil mutanafisun. Ya waɗir ɗo fii ya aroy juula, no gasa a juulata e juulirde nden, kono juulirde nde, juulirde nde janngirte, nde waajorte, bayana watte e muɗum, kala ko waɗa ɗon, pellet baraaji ɗin ɗi tawoyte ka wonɗa ton e leydi, e laalagal aduna Allah on fop. Si tawi kadi a yiwi e laalagal aduna ngal, a yehi ka laalagal laakara, ma waɗante annoora, waɗanama jalbeendi, waɗanama lumière nder ton, sabu mbuɗum gooto mo waɗnoɗa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Kala mahanɗo Allah juulirde ka aduna ɗo, hay so tawi ko euro gooto ma dollar gooto, Allah mahanoyte suudu ka nder aljanna. Hara suudu ndun ko birikiire kaŋŋe e birikiire kaŋŋe. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Anni yo 10 euro fii yumma ma, ma 10 euro fii baaba en ma, fii ɓiɓɓe ma, fii njaatigiiɓe ma, fii faatiiɓe, fii gandal, fii polgal, fii ɓantal, fii hijaabu, fii battane moƴƴo, tentinii non ka lewru suumayee ɗo, tentinii, tentinii sakkitore ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si ɗee ɗo hewtiino, hiɓe ittayno sadaka ɓuri henndu nduluuru. Kala ko arno ka juuɗe maɓɓe, haray ɓe okkitiriino. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, bani Aadama, so hewtii ka o maaya, so hewtii ka o maaya, o nanngondirii e malakul mawti, ɗeɗɗere mayde nden nanngii mo, ko o yelotoo woo yo Allah artir mo e aduna, ko fii yo ittu mbuuɗu gooto sadaka. Jentee ko Allahu yewti ka Qur'aan. O inni woo, honno, "Fa asaddaqa wa akun minas salihin." Allah, mi torike ma artiran, mi itta mbuuɗu gooto sadaka, mi gomɗina, mi sakko jawli nde mi accuno ɗen hannde kadi. Bani Aadama on ko ko wi'etee jawdi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo aroyay aakhiru zaman, ka lannoode aduna, goɗɗo ittoyay zakka jawle muuɗum, hara mo rondi saakuuji kaŋŋe e saakuuji kaalisi, saakuuji dollar e saakuuji euro, mo bambi saakuuji ɗin himo jindude hoore aduna on, o heɓataa hay gooto ƴettanayɗo mo zakka. Hara mo ɓeyno wiide, "Nafsi, nafsi, min ko hoore an, ko hoore an, ko hoore an woni maapinde, nanaa memugol zakka." Hara gooto hatonjina. Si hewtoyi ka aakhiru zaman, bani Aadama aroyay e hoore qabru. Musiɗɗo makko mo o surruno, mo o wattinno ka nder qabru. Tawata hande kadi qabru on ulfitinoke. Pide ɗen foppo helino, o yurno ka nder qabru, o ndaara pellet ɗe ƴi'e ɗo, ko ƴi'e kaarijo ni. Mo mi surruno ɗo, hande ƴi'e makko ɗen foppo wonti haba mansura. Ko honɗum neɗɗo on wi'ata, hakke ko tawata aduna on satti, ɓittende waɗi, hewti nokkugo, o inna, "Ya laytani kuntu makanahu." E joomi an, haani no hara ko min wonno place o musiɗɗo an ka nder qabru ɗo, hara ko kanko woni place an on ka hoore aduna ga. Ndaare aduna on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ñallal feƴƴungal be, yontere feƴƴunde be, lewru feƴƴundu be, hitaande feƴƴunde be, wo haray araynde ɓaawɗen non ko nden non ɓuri e sattude. Ñande be ko inay ko sitta hanki. Masalan, adinooɓe arde Europe ɗo, ɓe ina, "Yo, ɓe ne fewndo men arno ɗo, on si hari ɗum mbuuɗi no heɓo." Ko non, non, non ila yawmil qiyama. Ñallal arngal be, on taway hande kadi arayngal ɓaawo ngal ɗon, ngal ɗon ɓuri e sattude. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala waɗɗo mbuuɗu mum gooto, o waɗiri ɗo li wajhillah. Na fii ko mi wowluɗo kon, o waɗira fii ɗi maakuji nde Nelaaɗo Allah o waɗi ɗo. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu jawdi makko ndi, waɗa barki e mayre. Yo Allah dandu ndi perdugol. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu jawdi ndi sabu ko okkoyi mo aljanna. Mi toriki subhanahu wa ta'ala, suumaye o, yo Allah okku mo jemma ɗaɓɓa ɗon. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo, ma o lerɗini goɗɗo kadi, fii no waɗira mbuuɗu gooto fii suudu Allah ndun, wata Allah yoɓir mo ɗum sina jannatul firdausil ala. Yaafo mawɓe makko, wurna mo zurriya makko on, waɗa zurriya makko on hunjiɓe Qur'ana e sunna. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo beeyo eto waawa wonugol sabu haa suudu Allah daro e nder leyɗe Porto. Tentini kadi capital Union Européenne ɗo, tawata a woni sabu pellet juulirde darike ɗo. Oustaz Sohnunu Bari, yo Allah yaafo ɓe, waɗa aljanna geɓal maɓɓe, waɗa qabru maɓɓe weendu jeyandu e weenduji aljanna. Hiɓe tawa les cinq premiers ɓurɓe dogugol fiino nde juulirde meɗen Masjidu Bilal nde wawata daroraade. Hande sen juuli ɗon tawyayɓe ka qabru maɓɓe, sen waajike ɗon tawyayɓe ton, si fay ɓe jannama tawyayɓe ton, fii honno ɓe waɗirano fii yo ɓe waɗe imam, ɓe waɗirano fii yo ɓe arde, ko ɓe waɗirno ko li wajhillah, hande ni ɓe nootike waajibi, ko neeɓi be kadi ko enen woni ko tawtoyta ɓe. Enen kadi etoɗen gollen fii ko tawoyen janngo. Kamɓe ɓe gollino fii ko ɓe tawoya yeeso, e yii battane maɓɓe on ko honno woniri. Enen kadi wakkiloɗen, a annda suumaye arowo si tawete. A annda si o tawoyte, si ko min ma an, ɓeeɗa ko feƴƴuno ko enen hooriduno, hikka pellete en hooridaari. Hara yewtere nden nde juuti, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, feƴƴiniroyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah. Ɗum woni waawi sabu haa goɗɗo itti ɗo mbuuɗu gooto e hoore aduna Allah on fop, yo Allah dandu mo lette gaburu. Yo Allah dandu mo battane bonɗo, yo Allah okku mo battane moƴƴo. Yo Allah wurnan mo zurriya makko, waɗa barki e maɓɓe. Mi toriki Allah marɓe meɗen ɓen fuu maɓɓe, yo Allah ɓeydan ɓe, waɗa barki e jawdi maɓɓe, reena ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe perdugol, danda ɓe bandi. Mi toriki Allah ɓe mara ɓen kadi e meɗen. Enen kadi yo Allah okkoren jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki. Kala ka julɗo jogii annde, ko Allah pette waawi ittude, yo Allah ittan mo annde makko nde, ya rabbal alamin, suuɗiinde e feejunde. Nawnuɓe e nawniraaɓe fop, ko Allah jogii cellal, yo Allah okku ɓe cellal ngal o okkuno Annabi Ayyuba. Mi toriki Allah mo bee ko faalaa kon e moƴƴereeji aduna e laakara, ko moƴƴani mo kanko e ɓeynguure makko e julɓe Allah ɓen fop e diina l'Islam on. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan mo laato. Mi toriki Allah mo bee ko huli mooli ko, yo Allah on dandu. Mawɓe meɗen, jibinɓe en e nder l'Islam, faamini en l'Islam, faatiɓe ɓen fop. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu gaburuuji maɓɓe nin hara ko weendu jeyaandu e weenduuji aljanna. Mawɓe meɗen luttuɓe hakkundeeji meɗen ɓen, yo Allah ɓoyni ɗum en e maɓɓe haa waawa so tawi luttay. Enen kay mi toriki Allah, yo Allah funtin e keeci meɗen, yo Allah okkoren ɓiɓɓe du'antooɓe en ñande e waawana hoore meɗen. O jemma ɗaɓɓaaɗo e nder ndu lewru, ɗe balɗe 10 ɗo, o jemma Laylatul Qadri, tawata si a rewi Allah e makko hino ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83, feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo fop, yo Allah on okku mo. Yo Allah waɗu sabu hara ko fii Allah mi yewtiri, onon ndaaruɓe e ndaaroyayɓe e feƴƴinoyayɓe, hara onon kay ko sabu Allah woni ko waɗirɗon. Hara inchallah, yewtere meɗen nden janngo, si tawi jon janngo jaɓi, hara ko honɗum woni, hara ko ɗum hilni ɗen, yo Allah tawni en kadi ka alluwal meɗen suumaye ɗo, en yewtoyay ɗo fii noogayo ɓe Allah huɗi. Ɓee ɗo Allah huɗiiɓe, malayka huɗiiɓe, huɗooɓe ɓen fop huɗiiɓe. Yimɓe noogayo, façon yimɓe noogayo, wonɓe waɗde piiji, tawata ɓee ɗo ko huɗaaɓe fep, Allah huɗiiɓe. Si Allah huɗiino goɗɗo, ko o innata, "Mi woɗɗintiniima e yurmeende an nden, mi ɓanniima e lette an ɗen, mi harminaniima aljanna," haray inchallah o ruttorde ma ko yiite jahannama. Haray ɓee ɗo noogayo huɗaaɓe, ko ɓe yewtoyten fii muɗum janngo, si tawi jon janngo jaɓi ɗum ko Allah, yo Allah tawnu en hara ko ɗum hilniɗen, ko wonno ka page Facebook Laawol Kisal ɗo, ka alluwal suumayee ɗo, duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles, ko musiɗɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.